الرحمن علم القرآن bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental aliyenke walla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantati ɗiɗi ɓiɗe ziar ceerno salif so to bokke jalluɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif so wonduje ceerno mamadou lamine so ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohli dunde baba adama koye teddungal la ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangge yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye dawouda diallo waktuji sappo e neyya juulal salli fana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗeɗon guenare juuriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif so to boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental aliyenkewal yo allahu kono hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ assalamu aleykum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moon roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettake lal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof mboɗo saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Allah waɗana en hitande jaam ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko ɓuuri tengtude e jaydel ɗine jeeya en hanki gardiɗo jagorde woni premier ministre Amadou Ba huccitey ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni société civile ɗum noon koɓe kaldi ko nane nder jayndel ndi ha tengte gueɗe oɗo ɓiɗɗo biyeteɗo Papa Alé Niang kankone naggaɗo ha joni tan o woppitaka taw ɗum ɗon e nane jayndeli ɗi ɗum gaynirten koye musibaji ɗi ganduɗa ete ina heewi dañde nder leydi ndi oɗo mo ganduɗa ko baraɗo ni woni jangguinowo koye jayndeli ɗi woni e sukaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ete mbarama hay so tawi wona ñalawma goto mbarda ɗum ɗonne nani gueɗe ɗe nani évolution wo nani nder journaux ji ɗi joni joni wonta so Allah lamdo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe en mbatta sona udditirde jayde guendirel Soleil jayde ande oɗo subaka hande ari kay on ji holliti ko tigi banggal tan wiide ko feuille de route kesso tigi Sénégal fawi ɗum noon ko banque mo Besaya o arti hen ɗeɗon gueɗe noon ko tan ɓurde wadde financé ko wayno PME et PMI ɗum ɗon noon woni tan petites et moyennes entreprise ɗum noon ɓe mbi aɓe ballita ko way noon gam tan ko leydi ndi walla mbiyen gueɗe moɓe ɓuura yarude yesso saabu eɓe gandi to banggal économie ne wawi rewrude tonete ɗum tigui jayde guendirel Soleil dawri oɗo subaka garen e jayde las oɗo subaka noon ari tan ko wiide Mimi Touré ko haala ko ha heewi ko foof kankone ko baɗaɗo épinglé e IGE ɗum ɗon ko jayde las addi ɗum e oɗo subaka ɓe mbi noon oɗo saaha kay Mimi Touré wayɗi wi nek saabu kankone gueɗe makko nane nder rapport mo IGE oɗon te gueɗe makko ne kankone ina jeeya ko jogori
fori ƴeewede ha joni garene jayde témoin noon wi ko Mimi Touré mo ganduɗa ete hande kay ko mo place muɗum wawa andede holɗo tolni beele koye lulde ɓe jeeya walla koye landa ɓe ganda kamɓe goni gouvernement o jeeya kanko noon oɗo saaha kay ɓe mbi amana waɗa accéléré tigui gardiɗo leydi ndi beele tan ko faye troisiéme mandat o wasa haalde ɗum woni gueɗe kalade jayde le témoin caggal ɗum garene quotidien le quotidien noon wi Mimi Touré ɗo joni kay sinno ko carte ne wawi wiyede ko échec e mat kanko oɗo kay Mimi Touré mo jiiɗon ɗo ina yonni musor kanko kay o wi ɓe mbi ko baɗaɗo tigui épinglé e banggue IGE ɗum noon koko tolni milliard uji ɗiɗi ɗi ganduɗa wiya tan ko anda kado natata caggal nde ganda ndewo arditi conseil économique social et environnemental ko toon noon o nanguita mbi gueɗe Pape Alé Niang haalama e nder jayde quotidien le quotidien beele o waɗe libéré ɗum ɗon noon ɓe mbi ha joni tan Amadou Ba arte rapport ko ɗen gueɗe garene vox populi noon e oɗo subaka on ji kañum ari tan ko wiide échange mo ganduɗa walla mbiyen yewtere ganduɗa jirwino no fewi hakkude gouvernement o e société civile saabu hanke ɓe dañino yewtere yañde kamɓe e gardiɗo jagorde leydi meɗen ni winni premier ministre Amadou Ba ɗum noon ko heewi ɓe jewtidi ɗum e ɗeɗon gueɗe garen ha joni e gueɗe Pape Alé Niang wi tan kañum mayde ɗum nder prison ɓurani ɗum mayde to ganduɗa woni hôpital wadde noon o jaɓata hay lawol gotol nanguede toon to hôpital uji toyete ɗum kay woni gueɗe kalade ha joni ɓe mbi kay Mansour Faye ha joni e nder jayde ndeɗo adduɗo ɗiɗon konngudi kanko woni mawɗo Malick Mbaye o wi noon kanko Mansour Faye hana hay lawol gotol o waɗa épinglé e nder IGE ɗum noon o wi kanko o yeddi ko wiya o waɗama épinglé ko yette garene jayde l'observateur e oɗo subaka kañum noon ari tan ko wiide gardiɗo jagorde wi ko ɗo joni ko état d'urgence woni ko ma gueɗe ɗe jawni gam tan wawa few ko ganda ko fayi e banggal yette gartam walla mbiyen ko fayi e banggal gueɗe IGE woni rapport oɗon ko faye gueɗe covid 19 ɗum ɗon noon maɓe ƴewta ɗum ma enquête uddite hen ko way noon ɗum ko nde huccite société civile addi ɗiɗon konngudi kanko oɗo Mansour Faye garene jayde source a oɗo subaka ari tan koye wiide procès kay wawa dañde ɗo e lebbi 5 ha fayi lebbi 6 ɗum noon fayi ko so on procès haalama ko woni tan banggal IGE o haɓe gueɗe mumen kala hen nde ɓe mbi oɗon procès wawa udditede joni kono noon ma yaha ha doy ko fayi lebbi 5 walla lebbi 6 ko way noon foti ɗo nde uddite ɓe mbi noon kanko yette oɗo biyeteɗo oɗo banggue société civile kamɓe kay nde ɓe daari ɓe mbi ko yette ɓe kalde gardiɗo jagorde ɗe ɓe kaldi foof ha heddi gueɗe ɗe labtani to banggal troisiéme mandat to yete jaɓani haalde hen kaɓe mbi kay Aminata Touré addi gongaji muɗum wukkiti ɗum e gardiɗo leydi ndi e wondiɓe muɗum garene jeyde tribune noon e oɗo subaka ari tan ko wiide yete kamɓe ɓe kucciti e gardiɗo jagorde ɗe beele noon oɗo saaha yete kanko kay gardiɗo kanko Amadou Ba ko mawo watta liggey wono hannirta ni ko ɗon namdal ngal woni jayde tribune goɗɗo kay cuutuɗo konngudi muɗum woni Mamadou Lamine Diallo mo tekki kanko noon oɗo saaha o wi tan ko régime mo Macky Sall haalani gonga wo faade gaz e pétrole itteteɗo toon to diwan mo Saint-Louis ɓe garti kay e jangguinowo baraɗo kanko noon ɓe mbi tan wari makko sehil makko oɗo saaha noon sehil oɗon aɓeni gone koyɗe yiilade ɗum dañi ko toon to diwan mo Kaolack e to wiyete Ndiafat ko ɗe toon ɗeɗon gueɗe dañi garen ha joni jayde direct news noon on ji oɗo subaka ko natal tigui gonnoɗo premier président ga leydi meɗen woni Léopold Sédar Senghor tigui ɓe kaali hande noon ɓe garte gurdam makko holmo wonon Léopold Sédar Senghor e kadi gueɗe makko kewɗe ɗe ganduɗa amo waɗanno ɗum amo yahanno ɗum banggue culture ko way noon hande nde ɗo jayde direct news ne wawi wiyede ko kanko rutti teddugal garene jayde le réveil noon arti tan koye wiide ko gardiɗo leydi ndi
Macky Sall kay oɗo saha yete ɓe mbi ko toon to di kamɓe opposant ji ɗi ɓe bertana tan leece ko toon to Rebus ɓe kap noddi mobilisation wiide yo yimɓe fof ndentu ngam tan wawa o mo ganduɗa kanko woni Pape Alé Niang wawa waɗede libéré hande nen noon hande aɓe jogori rendoyde walla aɓe mbaɗi jogori fottude to ganduɗa kañum woni maison de la presse ngam tan wadde feere no oɗo ɓiɗɗo gorko woppitora garene jayde les échos oɗo subaka ari tan ko wiide Pape Alé Niang kay kañum ɓuri ko darade ɗo darinoɗo e wiidemo tan mayde mo ɓuranimo tan yete wadde wone gueɗe walla jabɗe wone gueɗe ɗum woni konngudi makko kanko Pape Alé Niang ha joni tan arte kanko Abdoulaye Sylla ɓe mbi yette banggal salaire aji ɓeyditaɗi ɗi kay toon to Ecotrans kamɓe noon ɓe ɓeydanama salaire aji mabɓe e woɗɓe ɓe ganda garti ɓeyditade oɗon liggey ha ɓuura yarude yesso ɓen noon ene tolnoma tawe 49 ɓe ganda garti kamɓe ne wallidde oɗon liggey kono noon kamɓe wonɓe toon ɓe yete ɓe salaire aji mabɓe ɓeyditama e banggal liggey mabɓe toon to Ecotra garen ha joni jayde libération arte sukaɓe ɗiɗo waraɓe cukalon konɗon noon goto aɗi warede nanna e nder woyndu caggal muɗum ɓoyani ne wawi wiyede hakkude 31 e premier gongel ngel dewel ne wara yoɓa tan ko paakaji wasi fittandu muɗum ɓe mbi noon oɗo saha kanko nangaɗo o koye nder galle o tigui o woni ko ɗono resa oɗon ɓiɗɗo debbo dañɗo tan mataw ko tolne duuɓi 36 oɗo saaha ko kanko fawa jungo e enquête oɗon garene jayde stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi kay ko banque défi ji tigui ɗi ganduɗa yete ɗe défi mo 2023 faye équipe nationale mo Sénégal ɗum noon woni ko haala mum haalete oɗo saaha ɓe mbi ko ganduɗa foti wonde darde mabɓe hitande 2023 o ɗum noon mi wino ko jayde stade uddata damal kono gareten koye suñu lamb ha joni ko coftal ɓalli kañum tigui noon uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi CNG waɗi sanctionné Balla Gaye 2 e Boy Niang 2 addi ɗum noon ko tan ɓeɗo ɗiɗo nde ponno sippirde heure o koko ɓenni saabu hedde 22 heures ɓe mbaɗi combat oɗon te ɗum addi caɗele ɗum saabi noon ɓe mbaɗa sanctionné kanko ɓiɗɗo Pikino o waɗa sanctionné ko million ngaji 3 e temedde joyyi ujunere capanɗe sappo e ɗiɗi ɗum woni ko ganduɗa yette o waɗama ɗum yette sanctionné kanko noon Lion mo Guédiawaye walla mbiyen mbarodi Guédiawaye ndi Balla Gaye o waɗa sanctionné ko million ngaji 2 e tan ko tolne temedde 4 million e sappo e ɗiɗi kankone ko ɗum o waɗa sanctionné ɓe mbi noon Boy Niang nde suuti konngudi muɗum wi ko ɓiɗɗo Guédiawaye o ko champion ɗum ɗon iwata hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni udditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe mbatta sona arde ɗum noon garteten tan koye jayde libération no Baba Moussa Nia wirata ni sona révélation tan ko scandale ɗum noon ɗum ko scandale tigui toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Tivaouane to ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo waraɓe goto o wara ko ndene joni daña lewru e balɗe sappo wiye balɗe 40 ne wawi wiyede ɗum ɗon ɓoyani wadde ngel ɗon cukalel gorel adi warede ƴetta wedda e nder woyndu o caggal ɗum e 31 décembre oɗo tan gongel ne wara toon to gandu walla mbiyen ñande 1er janvier dewel kañum ne wara te dewel ngel ɗon mataw debbajo gonɗo e galle o ko tanum gorel iɗe ngel warede ngel debbajo gonɗo e galle o kañum ne ha joni ko goggo e cukalel gorel ngel ɗon battidingel warede ngel noon ko tani ko ɗum ɗon fo noon kanko debbajo goɗɗo gonɗo e galle biyateɗo 36 ko kanko tigui soupçon ji ɗiɗon fawe dow makko ɓe mbi noon ko règlement de compte woni ɗon yete suudi ɗon yete ha tagui oɗon ɓiɗɗo debbo o nanga oɗo saaha kanko noon ne wawi wiyede ko goggo e cukalon konɗon ne wawi hayde
hollirani amo juude amo ɗum di so yiyama omone jooɗi kono ɓesgu makko nana taarimo kono noon ko ƴewtinda ko woni sukaɓe nehaɓe e galle ɓe ko kamɓe tan goni waraɓe te ɗum ɗon noon hulɓinima kulɓinagol ganduɗa ete so enquête o waɗama ɗo wawi tarade ɗo wawi yaade artude fo jogori wattidade koye galle e nder galle goto o saabu hande ina hulɓini ne waɗi louche cukalon ɗiɗon gotel ware ɓoyani haydara gonguel ngel ne warete foof ko cukalon neha kone galle cukaɓe ɓe ganda kamɓe ɓe jibina koye galle o nan ɗon wadde enquête o yaltata galle o saabu noon waɗoɓe enquête ɓe ko joom haqqillaji hayɓe waɗani enquête sa heeɗima hande a yi histoire no yaari mbiyata ko mayde nde warɓe ɓe jaltane galle oɗon so enquête o ƴeewama te noon so kadi so haalama kadi a hettima kadi haalluji e fuɗɗiɓe haalde hen soupçon ma an jeeɓowo ma wot mo ganduɗa koye kañum yeehi te noon soupçon ji kewɗi to yanoɗo ko ɗon tigui oɗon fawa jungo oɗo saaha noon enquête o nani jokki ko wawi wonde hen fo yo Allah labɓitin ha laaɓa saabu kon ɗo cukalon mumunte guel dewel ne dañi duuɓi 6 gorel ngel ne dañi duuɓi 3 ala ko andi wawa haalde nde woni dañguel duuɓi 6 ngel ne woni gotel e yummum warde noon ni muuse ɓernde hande yo Allah dandu en ɗiɗo musibaji ƴeew kadi oɗo baraɗo toon to diwan mo Kaolack to yete kañum ne woni jangguinowo ene tawa e nder suudu muɗum ene wara kañumne ɗum ɗon ne hulɓinima hande hulɓinima no feewi ene noon wiya tan yo serenɓe men yo ɓeɓe ganda kamɓe goni joom duwawen jippin duwawen nder leydi ndi beele ɗiɗo boneji Allah ustana en ɗum saabu ko gueɗe ɗe ganduɗa noon hulɓinima saabu wiyetake fuɗɗima hulɓinade saabu ñande foof wiyede neɗɗo warama to warama ga noon hulɓinima te yoni yo Allah waɗanen jaami kisal waɗen udditare ɓamtare hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe tottude wona adi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonen banggal caméra o ko Mansour Sow Alias Thiat e banggal montage o ko Ali Fall mi wi mon jeudi vendredi Baba Moussa Niang jaadoton e banggal Robindu Diaye nde yo Allah waɗanen jaam الرحمن علم القرآن bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental alien kewalla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantete ɗiɗi ɓiɗe ziar ceerno salif so to bokke jalluɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif so wonduje ceerno mamadou lamine so ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohli dunde baba adama koye teddungal ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangge yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol e yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma kokke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye daouda diallo waktuji sappo e neyya juulal salli fana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗeɗon guenare juuriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif so to boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental alien kewal yo allah hokkuen hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان